Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓattaake binndaaɗo njaslaari, 4 korse hitaande 2025, ɓattaake men faati koye nguurndam galleeji ɗi. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniyaa. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min nduwanimaama, min ñaagimaama du'aaw. Enen pop en ndenti, en mbi alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah ɓeydan en jam. Ɗo ɗo ngonɗen e ɗi ñalɗi Allah hormanteeji ɗi. Kala ko duwa duwira no feewiri, kala ko sakka sakkira no moƴƴiri, kala ko rewa Allah rewra Allah no moƴƴiri, kala no jokkira enɗam jokkira no moƴƴiri, Allah ko joɓoowo ɗoon e ɗoon, teni kadi Allah ko jaɓoowo ɗoon e ɗoon. Ɗi ñalɗi Allah hormanteeji ɗi ngonɗen e mum, ñalɗi ɓura ɗum moƴƴu to bannge hoorde, to bannge yaafaade goonga e goonga, neɗɗo baɗɗo ma huunde, njaafoɗa ɗum, cellina e ɓernde ma. Cakkoɗa sadakuuji moƴƴi e ɓernde laamnde nde aldaa e yedditaare. Ndewa heen Allah dewe moƴƴe laaɓtuɗe, kebbina heen istighfar, kebbina heen wiide astaghfirullah, kebbina heen no feewi e ɗi ñalɗi Allah tedduɗi, kebbina heen jokkude enɗam, jokkira enɗam koyɗe ma, walla junngo ma, walla ɗemngal ma, walla haala ma, walla geste ma. Jokkere enɗam ne heewi sifaaji. Jokkude enɗam noon ene yaaji. Enɗam hakkunde juulɗo e juulɗo, enɗam hakkunde ma e enɗam ma ɗam njaltuɗa, enɗam hakkunde ma e hoddiiɓe ma, enɗam hakkunde ma e hoore ma, enɗam hakkunde ma e joom suudu ma, enɗam hakkunde ma e ɓesngu ma, enɗam ma aan e hoore ma. Njuurnirɗa geɗe keewɗe ɗe feewaano, peewnita ngam jokkirɗum enɗam e rewruɗum Allah subhanahu wa taala, ma yi heen nafoore mawnde no feewi. O ordonnance, sa toppitimaama mo, kala ko muusanno ma, walla kala ko wonno ngoƴa ma, walla kala ko wonno saggere e ma, ma Allah saggi heen ɗum haa laaɓa, nde tawno ko kanko woni kala. So hoore muusi, ko kanko sellinta. So poos, ɓe ne mbiya jeyba, ɓe ne mbiya jiifa. So tawi luggiɗi, goonga ñeeñɓe ɓe, hay mbuuɗu alaa toon, ko kanko waɗata toon. So hoore woni vide, haydara alaa heen, kanko loowata heen ganndal. Kanko woni cellinoowo gite, sellina ɓerɗe. Ɗum noon, on joomiraaɗo jeyi o ordonnance, jeyi kadi kii lekki. Ɗum noon, a wuurtete e wiide astagfirullah, e moƴƴude e moƴƴinde ɗi ñalɗi hebbinde duwaaw. Njooɓaari juulɗo ko duwaaw. Ngusten kuddi, kebbinen duwaaw. Ngusten kuddi, kebbinen du'a. Ma wallu men, aduna o heewi caɗeele, haa teeŋti o sahaa gonaaɗo. Hannde ko ɓuri heewde gite ko ngojji, moni kala nana miijo. Ko goonga, musidɗo men Ghali Abouba haalino. Kala joom galle e kala neene galle. Hannde nana miijo, kono ɓikkon no njogori holtirde. O ñalawma holno jogori ɓennirde. Kono no ɓenniri kala, ɓennat. Sabu so a miijiima yannge ma no ɓenniri, innde ma no ɓenniri, kewuuji goɗɗi no ɓenniri tan, koko ɓennata. Aduna o alaa ko ɓennata. Ma dañ ko mbaɗɗa e haqqille ma e hoore ma, uddu ma, udda hoore ma, taw Allah fawaani ɗum e ma. Ko nde tawno ka neɗɗo tan, ko sahaa mum yonti, yimɓe kala ne njolda heen e oon ñalawma, anndu no lanngirɗa heen ko ɓenno, wota heddaade heen. Ɓuri bonde fof ko ñalawma o ɓenna, aan keddotoɗa e ñalawma o. O ɓenni, o yehi, keddotoɗa e yoɓde ñamaale ñalawma o. Keddotoɗa e gacce ñalawma o. Keddotoɗa e suuɗaade yimɓe e fende, e ñifde téléphone, e wiide, "Wallahi mi sellaano, min kay muñanam seeɗa," reento ɗum. Nannge Allah, nannga ko Allah tottuma. Muña, kebbina wasiya faade galle ma, kebbina wasiya faade ɓesngu ma. So Allah addi mbaɗa, ko Allah addi ko mbaɗa. Wooda tan ko Allah addi, mbaɗa ɗo doole ma ɗe poti. Yo Allah won ballo, ya Rabbi, ya Rahman. Kala alarba, eɗen keewi naayaade e nguurndam galleeji ɗi. Eɗen calmino ɓe aynaaɓe, ɓe teefankooɓe, julankooɓe, iwɓe e nokkuuji mumen, ngari e gure, gure mawɗe, e gure tokoose, yeeyde daabeeji mumen. Wonɓe e gure mawɗe ɗe, yeeyɓe daabeeji, mbaalata koye ɗe dingire. Diƴƴe ne manka, ɗo hebletee ne manka, laaɓal ne manka, ñaamde nde wonaa ñaamde tigi rigi. Heewɓe njuulata e galleeji mumen. Allah. Yo Allah wallu, ngonon fedde wootere, ɗaɓɓon laamu, waɗana mon galle daral mawɗo, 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 mawɗo. Taw ne waɗi cuuɗi, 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 ene waɗi hay suudu safaara. Ne waɗi ndeenka e kisal. Taw kadi kala région ne yiito heen hoore mum. Ngaddon daabeeje mon, naannon heen, ngonon e kisal. So tawi on njeeyi law, hade juulde arde, joomumen koota, njaha njuultoya e galleeji mumen, njuultoya e suddiiɓe mumen. Yo Allah waɗ ɗum, ya Rabbi, ya Rahman. Musidɓam tedduɓe, kala alarba eɗen keewi naayaade e nder nguurndam galleeji men. Hannde noon, eɗen njiɗi arde e o galle deeƴƴo, kalmuɗo, suuriiɓe e ko dañi ko. O galle, omo kalmi, omo deeƴi. Kala ko ɓe dañi ene heƴe maɓɓe. Kala ko ɓe dañi ene yona ɓe. Aɓe cuuri, aɓe ndeeƴi. Aɓe lelo, ɓe ɗaano. Aɓe pina, aɓe pinira seesa. So bottaari yonti, aɓe ngotto, aɓe kirto, aɓe kaccito, te ene meeɗaaka waɗde ndeeƴe ndeeƴe. Hannde goɗɗo jille maɓɓe tan, ɓe natti deeƴe, ɓe piddi. Aɗum heewi waɗde galleeji ɗi de. Wona. Oɗo musidɗo o wi, galle maɓɓe ne deeƴno no feewi. Joom suudu makko e joom suudu mawniko e neene makko e baniko debbo e miñiiko gorko goɗɗo. Galle maɓɓe ne deeƴno no feewi. Aɓe ngoni e jam, te aɓe mbaawondiri. So jamma ari, so ɓe kirtii, ɓe peŋi yeewtere, hay gooto hiɗa yaade nder wuro. Kala mbiyon yaha nder wuro, wi, "Ahaa noon, woto njeewte haa mi arta de." Moni kala ne heppa ko hiirata, ɓe togga barraade, ɓe njooɗo, o tinda, o daara, ɓe kaala njalniika, ɓe kaala ɓurnooɓe jalnaade, haa pecce jamma, hay gooto wiyata yo jam waal. Kam fof ɓe njooɗi, galle no weli. Haa yimɓe fof mbatti haala. Mawniraaɗo fini subaka gooto sokka e haqqille muɗum debbo goɗɗo. Ɗum waɗat tan wona. Addi debbo goɗɗo. On naati galle o, ɓe mbayri dañde jam koye yontere wootere nde on naati galle o. Nde on dambiti tan, galle watti waɗde sikki sakkaaji, watti waɗde luure, watti waɗde jeddi, watti waɗde malli, yeewtere usti, hiirde usti, ñaamondiral ngal usti, geɗe ɗe kala ngusti ne yaara noon. Mawniraaɗo gorko o ne jarriba no feewi e o garɗo jooni, e o garɗo wayli haa laaɓi jaɓɓal galle o, addi heen sifa goɗɗo. O wi hannde o ɗo ɓe ngoni ɗo, ko luure mawɗe, ko dukkooli mawɗi, ko ŋakkugol jeewte, ŋakkugol hoolaare woni e nder galle he. O wi o dogi heen haa o tampi, mawniraaɗo ronki yi. O tindi ko wonno adana, o haali e ko woni jooni, yidde anndinde mawniraaɗo, mawniraaɗo mata girɗe kaɓɓiiɗe haa tiiɗi, ko fulɓe mbiyata ko yidde ne haɗa yiide. So yidde haɗi mo yiide, yo so jarribaaɗo, so kollaaɗo toon koodel ñalawma, Allah anndi. Kono hannde o kam, galle maɓɓe woni koye kaya mbeya. Sahaa ko ceernde, sahaa toon ko soyel dobiima haa wuli jew. Koye ɗum tan ɓe nguuri hannde o. Yumiraaɗo meeɗa jogaade tension. Hannde ñande kala koko nawa dispensaire wuro maɓɓe. Sahaa kala koko yani, koko faɗɗi. Ɗum fof alano e galle maɓɓe. Poɗɗe meeɗa yareede ɗoon. Kono hannde ko sirooji e poɗɗe e follere wulneteende haa wula jaw ɓe njarata hannde nde tawnoo ɓalli maɓɓe kala nguli. Ɗum noon bannda men, ƴeewtoɗen galleeji ɗi no moƴƴi. Kala kaɗa adda e galle ƴeewto no moƴƴi. Neɗɗo yidde wota haɗe yiide banndam. Alaa ko ɓuri welde e jam. Alaa ko ɓuri welde e jam de. Jam, alaa ko ɓuri ɗum welde. Pina ɓernde ma ne deeƴi. Ñalla aɗa deeƴi. Kiira aɗa deeƴi. Leloɗa aɗa deeƴi. Alaa ko ɓuri ɗum welde. Hannde ɗo deeƴaaka to, ɓerɗe ndeeƴaani dey. Galleeji ɗi kala nguddi, ngoni wiinde, jawɗi ɗi maayi, jawdi ndi maayi, sukaaɓe kalka, rewɓe mbaɗa ko boni, joomumen njalti nokkuuji ndogi, nana mooloyi e baasuuji e goɗɗum e goɗɗum. Jam ne moƴƴi. Waɗi fulɓe mbii, so jam alaa, jama juuletaake. Jam tan woni goonga, ɗum woni cellal. Saɗa adda neɗɗo e galle ma, so debbo mo njiɗɗa resde, ƴeewto no moƴƴi. Yeewtide joomum no moƴƴi, yuurnito no moƴƴi, woto suuɗ hay gooto, woto heño hay gooto. Sabu ngaddata ko feewnude galle ma, woto addu fusde galle ma. Ngarta ko feewnude galle ma e ɓeydude nguurndam ma, e ɓeydaade sañaade e nguurndam ma moƴƴam, kono woto addu ko ene fusa ko wonno e galle ma. A sañi haa moƴƴi, a feewi haa moƴƴi, jikkuuji moƴƴi nana e galle ma ne paamondiri. Saɗa adda jikku goɗɗo, addu ko waawi naftude ɗi jikkuuji, mbasa addude ko bonnata. Enen noon, renndo men ko ɓuri heewde, a feewnat galle ma haa feewa, ngadda goɗɗo bonna haa bona. Ko ɓuri heew, ko ɓuri heewde mbiimi. Ngadda bonno bona, bonna. Ɗum noon ndeentoɗen no moƴƴi. Ene jogii heen kadi addeteeɓe. So ngarii tawa ɗoon ko boni, njiɗa feewnitde, ndaña heen kommbaaji muusɗi, woni heen ndaña sens, peewnita galleeji ɗi. Galleeji ɗi ngalaano laaɓal, ngadda laaɓal. Galleeji ɗi ngalaano yeewtere, ngadda yeewtere. Galleeji ɗi ngalaano nanndiral, ngadda nanndiral. Galleeji ɗi ngalaano ɗum, ngadda ɗum. Ɓeen ne kadi to ngiwi to wonno ko ɗum ngoowno, ngaddi ɗum ga heen. Ɗum jeyi sababu kala heen kaɗa waɗa, yaaru seesa. Miccoɗa no feewi. Ƴeewa conseil moƴƴo. Naamndoɗa haa keɓa ko laaɓi. Tawno ɓuri bonde aduna fof en kaaliino. Ko yaltinooɓe sirluuji galle, nawa caggal galle. Yaltinooɓe sirluuji galle, nawa caggal galle. Kala sirluuji janani galleeji, naatooji galle ma, anndu sirlu galle ma ne yalta ne tawya galleeji janani. So tawi tan sirluuji janani galleeji goɗɗi ene naata galle ma, ene haale e galle ma, galle ma ne kañum ne sirluuji mum ne njaha. Ɗum jeyi sababu en ngala sirlu, en ngala développement, en ngala ɓamtaare, en ngala faandaare, en ngala tiindaare, en ngala bolol. Ko en wumɓe tan eɗen ifño. Yimɓe noon so ngala sirluuji, debbo e gorko so ɓe ngala sirlu hakkunde maɓɓe, gorko e ɓesngu mum, jumma e ɓesngu mum, galle e hoore mum, jinnaaɗo e ɓesngu mum, jinnaaɗo e suddi mum, so ɓe ngala sirlu, ya moƴƴata. Way kono ceernaajo mo alda sirlu e almuɓe mum ni. Way kono médecin mo alda sirlu e ɓe safrata ɓe ni. Aduna o tambima ko sirlu. Allah wi darnga de koko arata, kono akadu ukhfiha, koko suuɗa, ko sirlu. Jogi wonki ha soore nder ɓandu ko sirlu. Wonki ki so tinama to woni, aɗa wawi jaggu tan corta wonki neɗɗo ma, tawa waranimo, tawa fiyanimo laaɓi, walla a yuwani, walla fellanimo. Koko suuɗa wonki ki. A anda fo ɗo ki waɗa e neɗɗo o, ɗo ɓuri yawde tan, pooɗa ɗum tan, so leeɓel mum, so butongel mum, so puƴel mum, so wi ɗum konngel gotel, jogi won konngel tan ngel wiyata neɗɗo mayat. No wawi ni taw ko ɗum, ɗum warata wonki. Ngel konngel rokka ɗum tan ko goto mo Allah rokki yo ɗof pittali o wona. Kono on sirlu so Allah rokkuno ɗum hande yimɓe, ñande fo anan ɗo temedde, temedde maayi, taw wonani pella, wonani juwa laɗe. A haala konngel ngel tan wonki ki yalta, tan joomum maaya. Kono ko sirlu. Sirlu jogi aduna, sirlu jogi galle. Yo Allah dandu galle e dañde wonɓe e galle ne jaltina sirluji galle. Komin ñaami hande, komin nawi jeere dépasse, komin nomin nguurdi, kuura amen, ndiyam amen, nomin mburu amen, kala nomin nguurdi ko caggal galle tan woni. Subhanallah, o galle. So Allah rokkima debbo baaɗo ni, a mankama mbelema aduna. So Allah rokkima kadi baniraɗo debbo, walla ƴeekiraɗo, walla fesiraɗo, walla ni gorko, walla ko wawi wonde ke, walla esiraɗo, baaɗo ni, a hoyi. Suturo woni kala. Suturo woni kala. Wona nen Binta de wi Alhaji Seydou Nourou Tall, duwaw mum fof ko yo Allah suur en. Yimɓe fof ne kawri. Yimɓe fof ne kawri. Nde tawno ala ko ɓuri suturo. Suuraade ko ɗum woni dañal. Dañal woni suuraade. Cellal ko suuraade. Cuura hoore ma. Cuura ayibaaji ma, cuura hoore ma, wona a alɗi. Kono sa holli hoore ma, a ala haydara, komin maayi ɗo, komin tampuɗo, ɗo ñamliɗa kala heɓata. Kono sa deeƴi, a suuriima, yimɓe tuumi won ko jogiɗa, ɗo ñamliɗa kala heɓat. Kumta haaju ma, sa dañi joɓa. Ngonen yimɓe joomen suturaaji. Ngonen yimɓe joomen suturaaji. Kaalaten ko arooɓe e galle, galle natta feewde. Aan gorko aɗa jogii ɓiɓɓe caggal galle. Soit ka desnoɗo aɗa seeri. On ɓiɗɗo wo arta e galle, wo tawa ɗon debbo goɗɗo. Aɗa resi ɗum, ne jogii ɓiɓɓe mum. Ɗo, sa rene galle ma ne heewi huɓɓuɗo. Peete jeynge mawɗe ne keewi yaltuɗo hen. So tawi ɓiɗɗo ne jogii sifa goɗɗo, debbo o ne wonno wayi. Ɓesngu ma wongu ɗon ngu wonno wayi. Luural walla goɗɗum ne naata ɗon. Aɗa jarriba e ɓiɗɗo o. Joni galle ma fusa. Walla debbo o wona jiɗɗo ɓiɗɗo o, sabu kiram yummum ɓiɗɗo o. Walla ko kewno ɗon. Ɗe geɗe kala ene jeeya sababu galle ma wasa deeje. Ɗo tagi en memde nde ɗo toɓɓere. Oɗo gorko, omo jogii ɓiɗɗo caggal galle to. Taw ko debbo mo resno, aɓe ceeri, ene jibinoye galleji men, aɗum wayno leydi. Ɓiɗɗo o ko ɓiɗɗo debbo woni toon, haa mawni, arti galle baamum. No wayi fof, deeƴre ne wonno ɗoon. Kono wonno ɓiɗɗo ko momana mawɗo. Ko momana mawɗo, kadi penoowo, teni somo haala. Alaa fof ɗo mbaawɗaa miijeede haa mbiyaa ɗum ko fenaande. Oɗon nganndi yimɓe waaɓe noon no ngooti. Taw ko sukaaɓe, hein? So ɓe peni ɗo fenaande, so a wiyaama ɗum ko fenaande, mbiyata ko wonaa goonga. Biiɗo mo ko fenaande fof a warat ɗum. Allah e maɓɓe tan wonde momaneeɓe e waawde fende. Suko fentat tan goonga muɗum tan celluɗo. Taw fenaande ñawnde bof ne soomi nder. O pentira haa yooɗa tan o butta e noppi baabiraaɗo. On watti tikkude, watti tikkande joom suudu mum. Watti tikkande sukaaɓe mum wonɓe ɗon ɓe. Watti sahaa tikkondireede galle he, wi min kay ko jooni pertumi gite, ko jooni ngandumi nde ko yahata e gallam. Banda men huunde ne yaha, galle ne ɓeydo herƴude, galle ne iirɗira, silence nder. Ko huunde bonde. Silence nder. Gorko o waɗi silence nder. Haalata, kono o watti mettinde. Ndeke ɓiɗɗo o ko battuɗo hollude mo goonga fenaande nder. Nde o feertoto gite taw galle makko boni. Nde o feertata gite taw o debbo gonɗo kañum e suka mum ene wanni mo fof, ne totti mo kala teddungal, ɓe ceer. Ceergal bongal, ɓurgal bonde ceerle on ñalawma ñande ɓe nanngodiri nde. Hol gadduɗo ɗum? Addi ɗum ko o gartuɗo e galle o. Ten o gartuɗo e galle o, o ɓamtata galle o, ten o ko jahoowo resi e baŋnge goɗɗo. O fusi galle o. Ɗum jeyi sabab banda men aduna ko tindi. Aduna kala baɗaaɗo, kala baddaaɗo huunde, ko wadda ko so haali, ma wontuno comme sifa daarol ni, sabu ko ɗum woni Qur'an, ko gay mawɗi keefeeri ɓennunooɗi, torlunooɓe yimɓe. Allah suɓii moƴƴo mo wiyata ko nelaaɗo makko, mo waɗata ko nabi, o nela ɗum e ɓeen, mbele peewta walla kalke. Allah tindana men, haalana men, ɗum waɗi daraballahu masalan. Allah ne tindana men, Allah ne waɗana men yeruuji, Allah ne waɗa men tindi yeruuji haa mbaawen wuurde. Woto en mbuɓɓaade, sabu aduna ko pergitte ɓole. Kono neɗɗo woto wuur pergitaade haa maaya. Aɗa jeyi e aduna ma darmitaade ko Allah tagma. Hono no njeyirɗa darmitaade e ñaamde ma nde coodɗa walla nde deppisiɗa. Ñaama haa kaara, ñaamra no moƴƴiri. Aduna o ne, aɗa foti darmitaade e makko, darmitorɗa no moƴƴiri. Fof noon heɓoto koye ardinde haqqille. Ardinde haqqille, wasa ardinde ɓernde, wasa yaaw jiiɓo, wasa yaaw naatde erreur. Kono enen eɗen jogii caɗeele. Kala gadiiɗo haalde kam jeyi goonga. Ha, koɗi kaari hannde haali goonga. La ilaha illallah. O mo wiimo hannde bi waɗi. Min kay mi anndu ndeke o. Tan hunde nannge farne dow, ko on rokkete goonga. Kala gadiiɗo wullitaade, so gorko ari wullitaade tan, o debbo kay waɗa ko barke, o kay ko barɗo ma. Teeni a janngata ñaawde haala ka, walla hettaade haala ka, mbele ko haali ko, ko goonga, walla alaa. Kono a wonda kan, mbi, "An kay ka maayɗo. An kay nguurɗa ko jahannama." Ay, pentira, ngona kadi annene e wuttude. Ɗum woni liggiiji ɗi, ɗum woni liggiiji ɗi. Aɗa liggi, sallam ne yamiri liggi. Ɓeen mbiya lugi. Nen sallam ne yamiri liggi yo ware. No mbarduɗa ɗum fof, aɗa jogii heen baraaji. E sifa jaawgol, e sifa leelgol, e sifa yaawde warde, e sifa paɗe ɗe mbaɗirɗa fof. Sabu holɗum nde Annabi Ibrahima wedda e jeynge, kulle kala ngari ñippu hayde liggi. E jogii woni yimɓe nde so a haali seeɗa tan nguttat, ngutta heen jeynge, hay ɓe ngoni liggiiji ɗi. Ɓe ngoni liggiiji dewle ɗe, ngoni liggiiji galleeji ɗi, ngutta haa heewa, haa ɓeydo heewde jeynge. Annene kadi cikka ko kaalɗa ko goonga, mbatta ɗum goonga, ɓeyda ɗernude, ɓeyda ƴuufde heen, ngarta galle mon aɗa heewi, aɗa ƴuufi tawa an hoore ma aɗa anndi ko fenaande kaalɗa. Kono wonno oɗo wallitiima e fenaande nde, mbatta ɗum goonga. Aɗa jogii won yimɓe waaɓe noon. Aɗa anndi e tinndol ɓe mbii fowru meeɗi ñallude yaade ñalawma ndeke dañaani ñande hay ko ñaamini. Heyɗi heege ɓurti. Heyɗi tan hana te yiide. Ene yaha tan ne leha heege, ne tampi tampere ne ɓurti. Haa fotte fowru wondu, ndun nene heyɗi haa tampi. Wi jam, aan kam fowru bandam, aan hannde aɗa leefi de. "Aha, min mi leefaani. Min to ngonmi ɗo ko mi piiɗo keeñe tan. Ko min yanɓito e koobi. Ko mi piiɗo keeñe tan haa nattu waawde daraade. Ɗum ɗo njiyata mboɗo yaha mboɗo ɗaara ɗo." O wi, "Ay, ndi to pundi ndi njiyata. Lelli nan toon peewi leydi tan ceerno. Boyiiji e pobbi nan tan ñaama. Saɗa waawi ndoga." Ndun fowru dogi tan. Kayru wi noon ndu yecciti, ndu yii, ndu yeno dogirni punni ndi no hewde. Ndi punni. Ɗum nande goonga de, fanmi ne mi rutto. Tene ko kanko fenno, o yii punni ndi, o wi nande goonga, o rutti. Enen ne ɓuri heewde renndo men, neɗɗo arata haala fenaande mum haa gayna, mballitaamo e fenaande nde, kanko kaalɗo fenaande o watta ɗum ko goonga, o yaha kadi o tikkiroya ɗum. Subhanallah. Kettuɗen no moƴƴi, ko Qur'aana kaalami ɗo. Ene hawni. Ɗum tagi sa ala haqqille e renndo ngo tan, a naata de erreur. Ɗum waɗi heewɓe naati e erreur aji hannde, ko erreur aji ɓoli. Woni galleeji keewɗi hannde, koyɗe men puɗi ɗon huɗo, natta ɗon holɗum, sabu ko ɓe kaalno. Ɗemɗe maɓɓe ko kaalno. E haala njanan ka ngonka arno ko fenaande, ɓe nanni heen ɗemɗe maɓɓe. Hannde kam fof ɓe kirsi. Reentaade no moƴƴi hannde o. Reentaade no moƴƴi. Oɗo ngel cukalel gadda ngel, penowel, ngel ngannduɗaa so feppindiima ɗo ko feppindaare hulɓiniinde aduna, kanko baaba o ƴettaani temps janngude ngel cukalel sabu o nehaani ɗum. Are makko, o janngaani hettaade haala ka, o janngaani waɗde vérifier ko cukalel ngel haalata ko mbele no woodi, o waɗi ɗum e ɓernde makko, o maƴƴi heen, o bonnani hoore makko debbo moƴƴo mo resno, yehi kañum ne, accuɗen sukaaɓe mum yaade kono ɓikkon. Heewɓe hannde dañirno rewɓe heewɓe taw ko par accident ji. Ene wona sahaa ko baaɗe, ene wona sahaa ko ɓii miñe, ene wona sahaa ko ɓii mawne, ene wona sahaa ko ɓii bamma cawndi walla goɗɗum waawi wonde kala. Ngadda ɗum e galle ma, wontan ma ɗon ɗaccal buduk badak. Naatat galle tan, galle waklo. Watta ɓe sehilaaɓe, tikkondiray ɓe, seertay ɓe, seernda ɓe, taw ko kañum garɗo waɗi ɗum. Ɓee ɗo fof ene moƴƴi ɓe njannge, aɓe pusa galleeji ɗi. So wonti kayiraaɗo ne yiɗi baɗum haa ɓurti tan, natta waawondirde e joom suudu mum, walla natta waawondirde e banum en rewɓe, walla natta waawondirde e ɓiɓɓe mum, walla natta waawondirde e woɗɓe wonɓe e galle ɓe. Njiyata tan ko ɓe njiɗaamo, walla njiyata tan ko joom suudu ma yiɗaamo, taw mo jogii comportement kaamniiɗo mettuɗo, aan a waawi yiide ɗum. Aan a yiyata on comportement, kono kamɓe aɓe njiya ɗum. Goɗɗo jogiiɗo comportement hono ne galle, ko ɓe neɗɗo gooto. Kamɓe mbaawondiri, kamɓe njaadata nder wuro, kamɓe ngartita, kamɓe njaadata. Sa haɗii mo yah, o sikka ko goɗɗum. Sa accii o yehi, o bonoya. So janngo e jam, fawte e hoore maaɗa. Nanɗo jeese men haa wayno leydi. Nanɗo e jeese mon haa wayno leydi. Ko fusi en ko ene heewi de e bannda men. Fusi ene heewi. Kala nde njiiɗa galle watti waylaade, ƴeew garɗo e galle. Eɗen njogino sifa gooto e galle. En njii wone waylo waylo watti naatde ɗoon. Wone geɗe mbatti naatde ɗoon. Ƴeew garɗo o. Ko ça dépend. So en njii won laaɓal, won sifa, won ndefu wahli, won gonaangal wahli, won système goɗɗo ari, mo alaano ɗo, eɗen nganndi no feewi, njaɓen, ndewen e on. So en njii sifa goɗɗo ari, o sifa de feewaani, moƴƴaani, enen fof ndenten, ngullirɗen law, ngannden ko jogori bonnande e nguurndam men. So yiɗi wona ɓinngel joomum, so yiɗi wona garɗo ɗoon janngude, so yiɗi wona garɗo ɗoon vacances, so yiɗi, ko ene heewi sifa. A anndaa hay woni hoɓɓe ne ngara e galle tan. Won musidɗo gooto, suka gooto liggotooɗo, mi yiɗaa de jippaade, ɓe nganndondiri koye weeyo ngo, réseaux sociaux o. Ɓe nganndondiri heen ganndiral joonngal, on ne heɗo haala makko welaa mo. On yehi noon jippoyii mo. Mo jippi o, on ko dawoowo, so jippiima ari, addan teewu, adda fruit ji haa heewa, ɓe ñaama. O ga kañum ko liggotooɗo. Alaa ko heddi so wonaa balɗe seeɗa nde o hoota nde, kanko liggotooɗo o, o naati e hoore joom suudu njaatigi makko o, o wi, "Aan, ar mi waɗan ma huunde, gorko ma wonta nawlir abadan, sabu gorko ma mo njiimi o, oɗo mboɗo anndi mo très bien, ko min sehilaaɓe, ko saay saay mawɗo, ko yiɗi rewɓe ko, nanngam e nanngam." O naati e hoore debbo o tan haa heewi, ceerno. Sabu holɗum? Won ko yiɗi heɓde debbo, soit ko cakka mum, walla ko wutti, walla haalis. Bannda men. Kala nde njiiɗa galle boni, won dewɗo ɗon. Omo wona garowo jooni jooni tan, o hoɗo tan jooni, o yaha galle ma bona jooni jooni. Ɗum tagi noon, ardinde hakkille e kala huunde ne moƴƴi. Won yimɓe ne ngoodi, ndiyam koyɗe ne pamɗi. Sa haali seeɗa tan, a heɓi ɓe. Wona yimɓe ne ngoodi, Allah e maɓɓe famɗude ndiyam hoore, konngol tokocon sa haalni ɓe tan, a heɓi ɓe. Kala ko njiɗɗa waɗande maɓɓe, kala ko kalɗa ɓe ngoonɗinat. Wonno won yimɓe ne ngoodi, kamɓe kala ko mbiɗa ɓe caggal tan ɗum ene waɗi ɓe arrangé, ɓe ngoonɗinat ɗum ne arrangé ɓe dal. Ɗum tan ɓe njiɗi nande. Ɓe njiɗi nande tan min gorka mo moƴƴani, ko jahoowo caggal galle, ko gaddoyoowo ɗum ɗo, ko nanngam nanngam. Woni hen ko ɗum tan njiɗi nande. Woni hen njiɗi nande min joom suudu am o, joom suudu ma o ko aaɓani, ko pijoowo, ko nanngam. Ɗum tan woni hen njiɗi nande. Woni yimɓe ne ngoodi ɓe njiɗa nande ko moƴƴi, ɓe njiɗi nande tan koko boni. Hono no woni yimɓe ni njiɗa yiide neɗɗo dañi ko moƴƴi, yaa dañi ko boni tan ɓe ngara ɓe takko sara ma, ɓe takki kino sara ma. Kala ñande dutal takki jiiba koko maayi. Nagge ne leli ne maayi, puccu ne leli ne maayi, mbaalu ne leli ne maayi, kooba ne leli ne maayi. Kala ñande dutal ari juure sara muɗum koko maayi. Kala ñande añɓe ma mbatti firlaade ma, ka maayɗo. A wuuraani. Ka maayɗo. Ɓeen ngarata ne muññin ma, tawa ɓe mbelti e ko dañƴa ko ɓuri heew. Ɗum noon, bannda men, tinnoɗen aduna o no muusi. Aduna o mo muusi. Galleeji ɗi ne muusi. Dewle ɗe ne muusi. Ɓesnguuji ɗi ne muusi. Hoɗɓe galleeji ɓe ne muusi. Arooɓe ɓe ne muusi. Ko arata ko yillotoo ko ne muusi. Nanti ɗi ne keewi. Sohor sohor o ne heewi. Haalullaaji goɗɗi gaa ne heewi. Nanti ne keewi. Haa mbayno leydi. Bane debbo nelduma ɓiyum ara ɗon. Kala ko kewi ɗon, ɓiɗɗo haalana yummum. Yumma o to woni to heewa tep dak. Fina suba goto ara wima mi ittuɗo joom suudu ma o. O mi ittanmo ɗo tan. Taw ko fenande ɓolde ɓiyi ko haalata ñande kala. Ɗe geɗe fof ne mbaɗa e galleji moɗon njiya. Ene wona e kala sifa, ko yeruji ɗi dokkuɗen. Tinnoɗen no moƴƴi. Kadi tinnoɗen e nafde ɓe ɓiɓɓe wonɓe e galleji ɗi. Neɗɗo hay goto a jibinani. Ɓiɗɗo fof wat ko ɓiye. Woni hay goto a jibinani. Min mboɗo miɗo hen mboɗo haala. Ko naftorto kam ko ɓuri heewde ko nenam e baabam naftorto kam ko. Anne kadi goɗɗo kadi anne ne nafowomi o, ko nafatami ko ɓuri heewde hannde yumma e bamma maayi, an aɗan nafami ñande kala. Ka nafani yumma e bamma, yumma cawɗoma lebbi jeenayi, ene tuuta, ne tampi, ne ande hoore mum. Ñande jibintuma nde ɗeɓi ko maayde, ɗum woni ŋatiwere. Ñande inde ma, bamma addi jawdi, ɓe kirsi, ɓe mbaɗi kaalis maɓɓe, ɓe innuma inde moƴƴere, yimɓe ngari, ɓe dokki ñeeƴe, ɓe mbaɗi kala ko mbela. Heddi aɓe muñan ma, bojji ma, caɗeele ma, kala ma, haydara mematama ha mawnuɗa. Kamɓe ɓe maayi, ɓe njehi. An hannde Allah uddirnima demal. Aɗana nafta yumiraaɓe jananɓe. Aɗana nafta baabiraaɓe jananɓe. Aɗana nafta ɓiɓɓe jananɓe. Ka naftani yumma e bamma jibinɓe maɓɓe. Ɗum tagi neɗɗo fof ko nafoore neɗɗo goɗɗo. Noon Allah tagiri en. Mboɗo nafma, komi nafani nenam, mi nafani babam. Aɗa nafami, ka nafani yumma, a nafani bamma. Ɓayde en gandi aduna ko nafondirde woni hen. En nafondirat. Mo jibinɗa o ko titre tan, ko an woni baaba, an woni nene. Kono nafoore ko goɗɗo naftoto. Jibina ɓiɗɗo debbo. Ƴeewa ko periɗa e makko e tampere, e caɗeele, e rafiiji, e needi, e koltu, e ñamminde, e kala, e sifa. Ha joomum yonta ɗo, yooɗata ɗo, terɗe mum fof ne ndari, enɗi mum ne ndari, mbaadi mum ne ndari, itte rokkoye gorko goɗɗo kañum naftorto. Te ala ko mbawɗa hen. A humatamo ɗon e galle he, a ɗaccata mo ɗon e galle he, a yeeɓata mo ɗon e galle he. Wayi tan ko neɗɗo ko njiɗɗa mo, njiɗɗa mo ko fof, so maayi tan o ubboyte. Ko njiɗɗa mo, ha njiɗɗa mo ko fof, ñande o maayi fof, ñande hen anat a won, a yiɗat ha o wona ɗo ni. Fof ubboyi, so ubbaaka maayat, par ce que o luuɓat ɗon, ko jiiba. Ɓiɗɗo debbo ne, ko njiɗɗa mo, njiɗɗa mo ko fof, ko o yooɗi, o yooɗi ko fof, ko dare saha makko ko fof, so won ɗo yettoto, a natti yiide mo e galle, njiɗɗa ko yo fawe galle gorko makko, yo rese suudu. Sabu holɗum? O sooyi, o sooyoya. Ƴeew, ngannda aan, ko aan jibini ɗum, rokki ɗum fof, kono ƴeew gorko goɗɗo nana naftoro. Yumiraaɗo goɗɗo nana naftoro. To o ƴoogata, to o fittata, ko to o ñamminta, ko to o liggoto, tene galle mon gaw jaɓata nde liggaade. Sa ni, "Ah, han nene mi yahaani." Ah, mi tampi. Heɓaɗa o jooɗo. A ɓinngel am ngel de tampi, fata mi waɗa. Kono to ala. Ko o waɗantama ko, o waɗa ɗum to. O rokkat hoore makko to o e gorko ha timma. Ni, oɗo ni annene o gorko gonɗo ɗo mo jibinɗa, ɓiɗɗo mo jibinɗa gorko o, kañum ne adduya ɓiɗɗo debbo janano. Ko meeɗa waɗande jinam heddo no waɗan ma ɗo. Ay ɓiye, nan to waɗa. Anne go Allah addi ɓiɗɗo goɗɗo nan ɗo waɗan ma. Holko Allah jannginta en ɗo? Miccu. As. Ñihlu haqqille ma. As woynudu ha keɓa ndiyam. Miijo ma ngo. Holko ngo janngintuma ɗo? Ɗo sa ari ha ɗo. Hol ɓiɗɗo mo gañata? Hol ɓiɗɗo mo gañata? Hol suka mo gañata? Ɓayde a andi hay ɓiye o a jeeya. Ko woɗɓe naftorto. Ɓiɓɓe woɗɓe ɓe ko an naftorto. Hol suka e hol ɓiɗɗo mo elata, mo añata, ma ha kaala e mum ko boni, mbaɗa ɗum ko boni, kaɗa ɗum ñamde, kaɗa ɗum lelde, kaɗa ɗum yerde, kaɗa ɗum deeje, kaɗa ɗum wondude e bammum, kaɗa ɗum deeje, kaɗa ɗum janngude, janngo mawna, waɗa clandestin ma fiyo e maaje, dampoyo leyɗele goɗɗe, daña ha heewa, maha galle bamum ha yode, nannuma hen, rokkuma hen suudu moƴƴuru, waɗama hen almuwar, ene sodanma kala hunde aɗa ñaama, aɗa yara, kala nde laarɗama aɗa micco ko ɓennuno, omo micco ko ɓennuno, omo na nafma ka nafanomo ceerno. Hatta de a lorimo, hatta a haɗimo yarde kafe baɗɗe meew. A haɗimo suddade, a haɗimo lelade masla, a haɗimo wuurde gurdam moƴƴam. Sabu hollum? Sabu yumma ko ko maayi, walla yumma ko ala e galle he. A haɗimo deejje, walla koɓe famɗuɓe tekke, onon heddiɓe ɓe baaba heddiɓe, an babira tokoso e gorgolaɓe oɗon jogui, oɗon usta ɓe. Hande Allah wahli sawru mbaggu ɓe dañi, aɓe nafa on. Aɓe nafa mon ko alda e haalde. Aɓe nafa mon ko alda e laarki ko mbaɗanno ɗon ɓe ko. Aɓe nafa on e kala sifa, oɗon luuxo, oɗon ñaama, oɗon ndeeƴi, oɗon micco ko ɓenni, oɗon mbarñira nder. Oɗon nduwo dow, oɗon mbarñi nder. Ɓiɓɓe mon ne cuurka kuɓɓata. Allahu akbar. Eskey. Neɗɗo so ari ha yetti woni maqama yo micco. On no ngarata ha jettoɗa, micco no moƴƴi. Allah wallete, sa miccota ko moƴƴani. Ɗum woni e nder Qur'anil Karim, Allah ni heewi den, mbete on miccota ko. Mbete on kaqqilta. Afala taqiluna, mbele on kaqqilta. Mbele on miccota ko, mbele on kaqqilta. Sabu woni miccade ko ni. Woni haqqilde ko ngartira haqqille ma. Miccoɗa, ƴeewa ko ton, est ce que to gommi ɗo ene moƴƴi? Est ce que to paami tan waɗi ndiyam? Est ce que ko ni neɗɗo foti yaarude? Est ce que ko ni neɗɗo foti wuurdude? Ala. Ɗum noon, banda men, sa yiɗa mawnude janngo, naywa ɓiɗɗo mo elnoɗa, mo piyannoɗa, mo ñohannoɗa, mo dabrannoɗa, mo kuɗannoɗa, mo takkannoɗa, mo kappannoɗa, rutto jogo ordonnance ma, jogo ñamde ma e yarde ma, jogo safara ma, aɗa duwo dow, aɗa warñi nder, sa yiɗa waade noon, rento. Bandam. Rento. Yo Allah won ballo, reena en, tinnoɗen e sadak. Tinnoɗen e sadak. Kadi neɗɗo seeɗa mo dañata o, ko hen tan ittata mo walla. Eɗen nduwono, eɗen nduwono dendagal waɗoɓe ko moƴƴi. So julde ari, ɓattima, en jogui woni jeeyaɓe Allah, ɓe gaddata ko daabeji ha heewa, ko wayno Abdourahmani Ka en, woɗɓe e woɗɓe. Gadda jawdi ha heewa, ene dokka miskineɓe layyaji. mbele joomum en daña layyaaji. Won heen coodata ko bidonŋaaji nebam, en ndokka miskineeɓe. Won heen coodata ko saakuuji makaroni, en ndokka. Won heen koltinta ko baayeeji, won heen koltinta ko sukaaɓe, cooda comci, ndokka sukaaɓe. Won heen miicoto, wooda ko neldi woni yimɓe, sabu ɓe nganndi ɓe payi koye caɗeele, ene cohli hay soko 4000 so keɓi, ñande ma juulde mumen wel. Moni fof no Allah miicinirta ɗum, ko dañmi ko yomi sir heen, wooda mo mballumi. Mballira joomum sabu Allah, Allah lomtinir ma sabu Allah. Mballira joomum sabu Allah, miicoɗa tan mbiya hannde fat mi waɗa kaari surprise. Sabu neɗɗo fof aɗa waawi change nguurndam mum. A soodi wutte jooɗɗo moƴƴo. Wutte jooɗɗo moƴƴo. Baaɗo hono no wutteeji sohna wonni pen. Haa toon to Arabie Saoudite. Hannde fuɗɗiiɓe hijjoore mumen. Ɗo suudu Kaaba Allah teddundu ɗo. Ene mbanngo, ene timminoyi o farilla joyiɓiijo l'islam. Wonande kattanɗo jogiiɗo wonni pen, mi salminiima ya Rabbi. Salmini ɓesngu ma fof. Yo Allah waɗ ɗum hajju jaɓaaɗo, jaabaaɗo ya Rabbi ya Rahman. Jogii woni yimɓe miicco ma tan jooni jooni mbaɗan ma surprise, ɓeen ne ngoodi. Surprise ne weli, kono pina subaka tan miijoɗa e wuro mon. Kaari o, so tawi o hettanaaka wutte hannde ɗo yarata ɗo, o waawa dañde wutte. Ko ma o dawa o peeloya, walla o remoya, walla o teenoya, walla wooda ko waɗi rokka dépense galle makko. Kettanaama wutte jooɗɗo, mbadda heen paɗe jooɗɗe laafa. Change nguurndam makko e ñalawma gooto, on ñalawma tan o yooɗa faɗɗa yimɓe fof. Te no goranto o alaano comci. Walla o heewi ko ɓiirteede limce. Hannde tan kettanaama wutte tan o yooɗa, tan o faɗɗa fof. Neɗɗo fof ne waawi change nguurndam neɗɗo hay so ko e heure gooto. Ɗum noon, yo Allah rokku men ɓerɗe waawde yiide ɗeen geɗe haa mbatten waɗde ko ɓuri ɗum. Kono kadi won waɗooɓe ko ɓuri ɗum, won waɗooɓe jemma e ñalawma, yo Allah yoɓ lomtina, darjina. Yiɗɓe woɗɓe kadi, yiɗɓe waɗde, yo Allah rokku ɗumen no mbaɗiri ya Rabbi. So buuɗal yurmeende feri feeñi, wiya mon yon julmo wuuri, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Ketki malaaki jam, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, alhamdulillah.